landi do bay ko fi korka wonde jomirabe gantoji be wawata horude ko hon ko ganto hongo hebete tawa ko ya etu do watane fondo mo yi ndem faljude do wobbe no sikka si ay nawni no rawani awawal horude sumay joni sumay hewtiti fi tandu sumay ru herdo tawtu hindu ndu rawandi agodira ko ya etu benna abba adengita tasumay tawtu ndu ya sumay ru o way ko hombo etata ko o do wi ado do ndikata de nawnare do fodde ko yimbe andi ko fiw o do woni ko ndane nawnare de do ndikata fes o do bay o tanginaki yewtu go nyande go ka wawata horde ko non heddani mande kadi ko etu go yoro yi Allah jawrudi kono kala tanginado ndikay nyande go wawa horde ko yo habbo haysi woni dubi sappo haysi woni dubi nogay ko suuro ji agondiri wo bay tun ko ganto won jokkondi na enna nyande ndi koyda yo bira go ko ngokum al subhanahu wa ta'ala ko mi ga deftere makko faman kana minkum maridan aw ala safari fa iddatu min ayamin ukha musuma ya tawde na onare ma tawi ko setejo yo tajo o yo ko nyalor ma di goddi go ember ni nyalor ma di nyawdi haji suma ya tawde ndi stay ganto won jokkondi don do watane fondo murado moddi bossino etude hara no tangina be ndiko ya balbe ndiko ya be ma ko no be na wala ade ngeto ko jonaare no way horde ko no mi watta ayo bay jonno si ko mo tangina ka ndika na onambe ma nayejo bay nayu ka ndika ta en ta kaari kaari ko dum chapande jeena yi rowan awa hika warti ka dum chapande tati odo ko be ko yet ko jelo yetata karamo ko ben no yeddo ndiri de wonno alquran ko en ko nyam mingol fa it'am nyam mingol ko dum wadi wobbe inni ko kilo e feccere mo kilo en naya bal kilo wobbe inni gani kilo dum ko be wi ko gram temedde jeedi wobbe inni kilo yette na ko dum kilo imana ko ko nyamata ko goddo neddo nyamata o hara hara yette darijo e andi mi jaabe bombe redde be nyamaabe buybe tawadum do yette barijo nyama ha o hara tew pellete kilo mara si defam dum don woni ko barabara wada woni ko kosa woni ko rigara woni ko mafe sonti nyami de mo gaddo no mara wari ka don yete sinu tal ko nara le lal izan kilo nindi mara kilo nindi mara fi nyallal si tawi ko suumay on fo ko siko capantati ndu hora onti jon yetta kilo capantati sembe na miskinɓe hiɗa wawi ettugol fopp ka fuɗɗode mayu hiɗa wawi accugol ha ndu maaya kadi eta fo hiɗa wawi ñande hoora o eta dañallal ɗo ñande hoora o eta dañallal ɗo ɗiɗon façon ji tati ko ɓuran ma o ɓuri newanade ma o waɗa ɗum ɗon ella o ala hara si onti no yaadira moƴƴi so watti ɗon kadi coggu mafe seeɗa haray no ɓeydi moƴƴude si o def kadi o jonni ko ɓendi ko ɗum kadi no sella si Anas ibn Malik ɓawo nawyi ha andi o hebno duuɓi temedere nogay Anas ibn Malik ɓawo nawyi ha o defayno o nodda yimɓe capantato ɓe si ɓendon capantato ɓe ñama ha ɓe ara gasi fi balɗe capantato ɓe